yamɗe jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal ko on waktu yoni to Nouakchott lamorde Mauritanie. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka alkamisa to leydi Mauritanie duuɓi 15 kaso wondude e tettugol jawdi makko ɗum woni ko fawa e dow horejo kiɗɗo leydi ndi Mohamed Ould Abdelaziz ko hanki alarba nde ñawore wulitande saami ono tuma ngenari bondi jiibu jawdi e dañal ngal rewani lawol. Mohamed Ould Abdelaziz no jokki yeddude ɗe tuume ma en gartu ene fuɗɗode kabaruji ɗi to Côte d'Ivoire. Tidiane Thiam wattama ɗo wonno alaɗo yano artiɗo wonno o subama hanki alarba ardade fedde politique PDCI RDA o heeɓi dade capanɗe jeenayyi e nder temedere wel kala hoolare ɓeydima balle tati caggal nde o accituno horeya ko fedde politique nde. To Burkina Faso janguji no fawodiri to rewol leydi ɗi ɗum gila alet faltiɗo caggal jibo ɗo konunkoɓe VDP en kippa Gure Sole e yonde janama ana sikka kadi saare biyetede Jappaga naati e juuɗe kuliyankoɓe. Tedduɓe bisimilla moon. On calminama on jettama on juurama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to leydi Mauritanie puɗortoɗen e ñawore hoorejo kiɗɗo Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz yani hanki alarba to Nouakchott lamorgo leydi ndi ñawirdu Nouakchott taƴanimo duuɓi 15 kaso saabu ngenari bondi e jiibu jawdi wondude e dañirde jawdi ko jokka sariya ndeɗo ñawore yande hanki ari ko caggal nde jagorgal daranigal laamu holluno yo soke fodde duuɓi 20 kaso. Oumar Elas Thiam. nden ñawore fuɗɗi noon gila hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati yani hanki kikiɗe. Mohamed Ould Abdelaziz gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie taƴanama duuɓi 15 keɓ e nder dumbirdu ñawore wande e dow wullitago saabu hade nde ñawore yande ni Ould Abdelaziz adino raw ko taƴaneɗe duuɓi 5 e nder dumbirdu kanko e mennoɓe wonde hooreɓe jagorɗe makko. Kono nonne kadi ñawirde nde ƴetti pelli hal heɓtore jawdi kala nde o hemno e saaha nde o laaminode hakkude ujunaji ɗiɗi e jeetati ha ujunaji ɗiɗi e 19 kam e ittude hakkeji makko civil. Kono kadi ɗeɗo tuumi noon pawaɗe dow makko ɗe kanko Ould Abdelaziz omo jokki yeddude gueɗe ɗe e wiide avocaji makko ɗi ñawore nde ko politique ko sifa joftigu lomtiɓe mo ɓe gaga ɗum ni e wiide ñawoɓe hujjaji peñƴi ɗi joni gam hollirde godgol alɗirdemo jawdi ndi rawani lawol siftinde e wote hoore leydago jawtuɗi ɗi no gasa jeenayi lewru jeego ɓuru. Ould Abdelaziz yiɗino ni jeytorede e foɗodirteɓe lefol laamu kono batte wasde hebde parrainage o jeeyaka e golɗon doggol ƴamannoɓe lefol laamu ko ngol noon woni goo ko gonnoɗo hoorejo leydi ina ñaawe e nder dartol leydi Mauritanie. Oumar Elas Thiam jarama.